Lanɗo. Kono si miɗo mari piiji ko mi yaata mi wowloya ton. Si a yehi noon wowlugol ton, a heɓataa jantotooɗo ma. Ay Fodé aussi tigi ɗi windanno lanɗo. Kono si miɗo mari piiji ko mi yaata mi wowloya ton. Si a yehi noon wowlugol ton, a heɓataa jantotooɗo ma. Honno min oya tuma ɗo defte. Ko min windi deftere nde. Ko mi, iro andi deftere mi jogi ɗen ka. Mi yewtide e Cellou Dalein. Mi yahay mi, on mi naɓanay mo deftere mi okka mo. Mi yehi ka dambugal ɓeyno mi natta. Ka sakkitoro ɗo andi kadi ɓe inni lan. Wo koye mi ƴettu livre o wo mi jonna ɓe noon ɓe jonna mo. Tawi miɗo wondi e makko baaɓe. Ɓen no inno jooni ustaas waɗe ɗum. Min e Alhaji en ɓe innina. Min ni min mi jooɗo mi winda livre. Ko mo moni yeeyitude. Yeeyitude yimɓe ɓe. Au minimum, on livre gooto, on 95 euros. Ko 100 euros ka. Min mi déplace o, mi ara yiidugol e leader jon ɗo mi jonna, ko menen yewtidi. Inna lam mi jonnu on, ko aray ko mi woni annda golle an ɗe. Min yo men hootu, men hucciti, ɓen no e men aru o men, o e mi aru men, on men naata. Mi ari men naati. Cellou ɗum ɗo min o mi tooñataa mo. Min on kam e yiide o huwondiral moƴƴal woodi e on teddungal. Ka danki ka o jooɗi ɗon, ko ɗon inni mi, min ni mi jooɗo ka julɗo ɗo inni no. Ko mi jooɗo ka danki, men jooɗi ɗon men yewtidi. Min mi yalta ñande ko ɓe jattuno ɗo micro on, ko Cellou tigi inno ɓe jonna micro on. Meɗen waawa yewde. Kono piiji gono ton, hiɗen haani ko wiyetee kon gollal ngol parti o. Kono kadi hiɗen mari devoir goo findingol haqqille jamaa men o. Kanko hooreejo on tigi, na nokkeeli ɗi o yehi fii recensagol. Nii ni kadi si ɓe inni yo yehu e hoore o fichier ɗo o yahay. O fichier électoral mo ɓe yaltini ɗo, Faranah. Hino ɓuri sa hawtiti Labe. Région Labe on. E on e Mamou. Nii ni sa landike Cellou, yo yehu élection e o fichier électoral ɗo kadi o yahay. Ko jeyaaɗo Haute Guinée pet waawi nii ni gañogol. Ɓay ɗen anndi ko régionaliste. Cellou si waawno transformude force makko personnel o mo jogii on. Hara no, hara ni ni ko kanko laami hay Afrique de l'Ouest. Seede e felugol yimɓe ɓe. O waawde faamude. Jawle, jawle, détermination yimɓe ko ɓe waɗi kon. Ƴiiƴam ko ɓe jonni kon. Wonkiiji ko ɓe jonni kon. Ko population makko yahata négocia. Ko militant ɓe makko ɓe yahata négociana mo on piiji gono ton. Cellou. Duuɓi ɗo jogii ɗi. Cellou. E expérience mo waɗi ka gouvernement. Jibi 2010 haa fewndo ɗo. Ko min landoto ɗon ko hen woni solution Cellou yo laamu. Ko golle an non. Ko an waawata gollitirde doole ma ɗen si ɗe heɓike. Hina doole ma ɗen gollitirte. Koye pay ko won koye piirude e Bambeto. Haa hannde goɗɗo maɓɓe miijitike. Yo koye pay koye heɓu noone e stratégie no ɓe sansira ko ɓe won ko waɗde. Laamu ngun na ñande o ñande no armaade. Ok, siɗa mari sifa ɓen ɗon. Duuɓi ɓuri 14, gooto maɓɓe haaɓaali. Haray no a mara wallitotooɗo. Donc, awa he musidɓe, ɗo yewtiden, yewten goonga on. Mi haa hannde mi innaali yo Cellou remplacé. Mi innaali goɗɗo gono ɓuri Cellou, kono ko Cellou woni yeeso ɗo. Min mi arata ɗo mi lando yo Cellou démission, ina golle an non. Kono fanna ma himo ɗon, o golla e golle makko ɗe. Si jama on no faala welto, on no weltanto lan si ɓe faala ɓe monoto. Mi ara ɗo moƴƴingol allié yiɗuɓe lan. So yiɗo mi ari ɗo mi, jama on ko mi yiɗo ko mouvement wi Alaji Badru, mi ari mi suusi wolde ko mi wowli ko. Ko holli ɗo, ko jama men on ɗo wallitoto ɗen. O waawde faamude. Min fanna ma mi yi'aali ɗo leader jo gaynoowo. Ko tata si yimɓe maayi ɓaawo makko. Himo waawi dandude luttuɓe ɓen. Min mi felata jama men. Zumani Gawal tawta laamu ngun, wiyon on ɗon ko gañol ngol. Jooni ko woni giɗo lañol ngol ko hombo? Sellu ko honto tawta, Sellu ko homɓe wonduno? Wona Lansana Konte. Ko honɗum kanko o wiino e taw makko, e tam makko? O wiino kanko o jokkata fenaande, o acca goonga. Goonga on kaka Lansana Konte. Ko non o addirno misal ngal ka. Ina kanko ɓeydani en duuti yeeso mon. O wi gertogal no jarde 5000 Fuuta. Sayfullahi Jaari, wona mo Labe. Wona kanko signani en tuuru. Wona kanko signani en norme. Jooni non o ustaasi oɗo sini enen Labe accen jamfa. O tooñi, o tooñaali. On fof hiɗon anndi Sayfullahi Jaari ko Seeku Tuure lammini mo. O wino, o winndano lettre ɓaawo tumaari téléphone ɗuuɗa, o winndanno Jaari lettre. Jaari ka o jibinaa ɗon. O wi mo faalaa guri pullo Fuuta ko weƴƴita. Ɗum en fof hiɗen anndi ɗum. Sayfullahi Jaari wino no faalaa guri pullo Fuuta ko weƴƴita. Parce que nde ɓe innuno ɓe wattantaa mo, e kanko ɓe wattantaa mo ɓay ko ɓii korɗo. Kanko ɗo inno wattantaa ɓe, ngo wattani Seeku Tuure. Buyɗo ɓe anndaa ɗum no woodi. Ɓe tawaaka. Kono ɓe anndaa no fanɗi. On surtout onon jannguɓe école ɓe. Hay si fii ɗum ɗo winndetaake ton, kono fof no anndi ɗum ka taariika. Ko ɓe nanngi, ɓe, kumanam e honno moodi Balde en, ɓe, ko ɓe nanngi Laasana Konte, ɓe haɓɓi mo. Wonaa Labe darino wii yo ɓe firtu mo, wii firte mo, enen laamu men ngun hewtaali taw. Ɓe wi commandant, o wi Balde ko in si laamike moƴƴa, on ko maccuɗo. Si o laamike moƴƴa, si tawi ɓe yayni ni, ni, ni e nder woni ko naakirɗo kon. Alaa darotooɗo laamu e colonel Balde. Alaa laamotooɗo mo, il faut kanko. Ɓaa ɓe inni onon nayo nannguɓe mo ɓen. Ko hombo e mon laamotoo? Ko hombo e mon tan o hikko yeeso? O wi Balde. Goɗɗo ko alaa to wawɗo hikkaade yeeso makko. Ɓe inni accite mo, on ɗon ko maccuɗo. On so hikkike yeeso ɓe moƴƴa, laamu men ngun hewtaali taw. Ɗum waɗi ka waɗaali. Ko homɓe waɗi ɗum? Wonaa Labe. Ɗum fof hiɗen anndi ɗum, suuɗa ɗum, faamina jama on kan annda. Wano oo ɗo nanngaaɗo ɗo ɗe geɗe Balde ɗo, min noon on ɗo no welammi, tak on no welammi. Oo ɗo on no moodi Aliou Ba. Wona o arti o suuɗi, o régli ɓe problème ji makko ɗen fof, inni mo dogude rewa, on rewa saɗi, on ƴetta o avion o yaha. Est-ce que avion, est-ce que o hammi ka aéroport, o hammaali ton? Wonaa ka leydi o rewi, nanngoyraa hoƴƴum ɗum Sierra Leone. Wonaa on fuɗɗike majjintinde ɗum, inna ko Konaakiri o nanngaa. On kadi ko honto jeyaa? Wonaa Labe. Sellu Dalen o, ko waddaa ɗo kon fof e mawɓe ko woni sifa ɗo, ko honɗum e honɗum wadde e makko kon, ɓe ñande o ñande watte ɗo interview. Ɓe sifo ko hersini ɓe. Ɓe sifo ko o manti. Ɓe sifo ko o wi o sali. Ɓen mawɓe ɓaleeɓe ñande oɗo sifaade ɗum ɗo, ɓen kadi le ko ɓe Labe ton. Ko Gine ko yannga yimɓe wara ko fof, ko homɓe woni sabu mum? Wonaa Labe. Ko ƴetti Lagine fof haddi, waɗi suddaare, waɗi mon portoken Sellu henndi fof ɓilkiti, waɗi ka ceeci muɗum. Si a wii Labe, ɓe inna ko leñol ngol fof. Wonaa Labe. Ina Sayfullahi Jaari siñi tuuru nayi. Wonaa Sayfullahi tiiri normu Kaaba, una. Ina ndema mi wowlo ɗon ko menen laɓɓineno kaabaaje ɗen. Wonaa Labe addi ɗum fof. Jooni noon si oɗo inni enen Labe accen. Wonaa goonga o wowli, kono nani wo taw naattu ka juulirde hannde kadi. E ko noon ɓay ko ganndal makko ngal ɓe jaɓirta ngal, ka juulirde ɓe no naatta ton. Alaa problème, yo Allah ɓeydan mo ganndal. Eɗen tori Allah noon, yo Allah wallu mo, yo Allah lanɗo wallu mo. En toriki Allah, kanko jogii ballal, ko Allah o wondi, ko Allah o wownani. En toriki Allah, yo Allah wallu mo. Yo Allah ɗuɗɗin sugu ɓe ka me'en. O waɗaaɗo interview ɗo, hay yiiɗaa mo tun, a annday ko ɓe wona, ko ɓe haɗi Gine moƴƴa. Ɓe on, ko ɓe woni ɓe Saharawi ɓe. Qui prend le pouvoir, les Koniankés protègent le pouvoir des Malinkés. Mais allez-y voir aujourd'hui ceux qui sont au pouvoir et ceux qui protègent. Allez-y voir les régions. Allez-y voir les régions. Vous allez voir, vous allez vomir. C'est à cause de ça, la communauté Peul, ils sont pas encore au pouvoir. Mais allez-y voir au Fouta. Allez-y voir au Fouta. Le jour où ils vont prendre le pouvoir, vous allez regretter. Les frustrés qui sont sur le réseau aujourd'hui, les fainéants qui sont sur le réseau aujourd'hui, les fainéants qui sont sur le réseau aujourd'hui, qui sont en train de soutenir la médiocrité de la communauté malinké, là, quand tu vas à Nzérékoré, c'est l'humiliation totale, le désastre total. Et c'est eux qui sont au pouvoir. Tapotez, s'il vous plaît, le live. Vous êtes au pouvoir, vos parents n'arrivent même pas à boire de l'eau potable, même l'électricité. Encore, il faut aller. Tu vas à Kankan aujourd'hui, tu vas en forêt, il y a toujours les vendeurs de torches. Il y a les magasins de torches qui sont là. Et voilà, c'est les mêmes communautés qui sont là. Même si Mamadi ne fait rien, il faut le supporter parce que c'est ton frère Mamadi. Tellement stupide, tu attends que Zulu One, vous voyez, il est là. Mais dis-moi aujourd'hui, tous les politiques menées par les Malinkés, Malinkés au pouvoir, Koniankés et Gadiens, bah, je vais juste dire comme ça. Malinké va prendre le pouvoir, le Koniaké, il protège le pouvoir des Malinkés. Quand tu vas à Sékhoutouréya, tu vas trouver que c'est les Koniakés qui sont aujourd'hui, qui sont dans le salon pour sécuriser les Malinkés. Vous avez sécurisé le pouvoir de Sékou Touré. Vous avez sécurisé le pouvoir d'Alpha Condé. Vous avez sécurisé le pouvoir, et c'est les mêmes personnes aujourd'hui qui sont là à sécuriser le pouvoir de Mamadi Doumbouya. Mais ces gens-là, il faut aller chez eux. Il faut aller dans la forêt. Il faut aller voir chez les Koniakés. Il faut aller en Haute-Guinée. Il faut aller voir chez les Malinkés. La médiocrité totale. L'humiliation totale. La honte totale en Haute-Guinée. Quel plan de développement vous avez mis depuis 58 ? Les fainéants cadres là, quel développement vous avez mis? Et Zulu Wani est comme ça. Je vais jamais aimer ce gouvernement. Parce que nous nous sommes réveillés déjà. Et aujourd'hui, la manipulation qu'ils faisaient à nos parents, allez les supporter. Parce que le gouvernement de Sékou Touré a fait comme ça. Supportez-le, c'est notre parent. Lui, il est passé vieux. Depuis Sékou Touré, on va dire maintenant la vérité. Ce qui est caché, on va se dire la vérité. Depuis le temps de Sékou Touré, les 26 ans de Sékou Touré, qu'est-ce qu'il a laissé quand il partait? Qu'est-ce qu'il a laissé? Total. Et 45 ans de pouvoir en Guinée. Zéro. Tu vas à Kankan, tu bois de l'eau rouge. Tu vas en forêt, tu bois de l'eau rouge. Il n'y a pas de l'eau. Voilà les mêmes personnes, les mêmes vauriens qui sont en train de soutenir. Parce que c'est leurs parents qui sont au pouvoir. Je ne suis pas chez Zulu One. Vous avez oublié. Je ne suis pas chez Zulu One. 50 ans de pouvoir en Guinée. Les malins. Woni hannde, wonay kadi janngo. Hari ko woɓɓe hanki, woɓɓe no fewndi hannde, janngo kadi, janngo, janngo ɗo, ko woɓɓe kadi arata. Si tawi onon, ɓiɓɓe iwruɓe Fuuta, jibinanɓe Fuuta, eɗen fota tew Fuuta. Si tawi wi'aama hannde, bonnereeji ɗin, maa satteedeeji ɗin, ko région Fuuta on ɓura sonjeede, haray meɗen sappo on onon ɓattiiɓe ka laamu ɓen, min anndintina on wonde si on bonnuno ton, ko min innan, min innayno yo on accu. Si tawi noon région gooto on Fuuta on, on ɗon ɓuraama borreede, onon ɗoo hiɗon moggo laamu ngun ton, haray meɗen sappo on, meɗen wi'a on yo on ɓeydu. Ɗum kadi ko noon, ɓay ko ɗum yewta ɗo Maamu, ko ɗum yewta ɗo Dalaba, ko ɗum yewta ɗo Pita, ko ɗum yewtete ɗon ɗo. Honɗum tawi o yi'i goɗɗum ko tawata Fuuta no ɓiɗori, ko noon tigi haani wowlande président de la République on, ɗum ɗo haana e o région ɗo. Ko goonga, wonaa régionalisme. Kono noon waɗi, si o ɓanni région ji ɗi fop, ka bee o ɓanni goɗɗo, haray ɗum no holli wondema ɓe bee yo waajo, beru ko tawri, e senngo ka iwri ɗon teddi si tawi muskila waɗi toon. Haray min dullana on, kono noon ɓeyde wattande yiili, yewton kañum président de la République on, taw ɓuru haalande mo goonga. Hannde ko lamɓe, janngo no gasa hara o wi'i goɗɗo ta hulu itteede e laamu. Yo wowlu tun goonga. Haray ko mi waawata on innude. E on taw, pellet ko min ɓiɗiiɓe. Hannde mo inni no welti, ga, pellet haray o ɗayni on. Wanaa climat o, wanaa jaangol ngol woni ko ɓinngini men ni. Ko maapunde nden. Ko feƴƴi ɗo kon, hari ko on tigi sifoton. Kono ɓay général Bourama sifike fow. Sifike ko waɗi Pita kon, sifike ko waɗi Labe ɗo kon. Haa min tigi mi immini salliiɓe ka juulirɗe. Yo ɓe yahan ambulance on, ɓe yahana ambulance on, ɓe ara haa e nokku. Salliiɓe no ga, ɓe ara haa e nokku. Gardiiɓe darna ambulance on, tippina ɓe kamɓe salliiɓe ɓen, tippina chauffeur jo wara mo ɗon. Ɗum no hulɓini. Yilto almaami men takko ɗon. Gardiiɓe ɓen sakkoo mo juma. Moodi ko almaami juma, o yeetike ɓe ko almaami juma. Inna o yahata o julnoya juma. Ɗon ka juulirde takko ɗo, almaami o waawaali yaade juma. Yiltooɓe jatta mo téléphoneji makko ɗin, kanko almaami on. Téléphoneji makko ɗin ɓay tun ko Labe. Kanko tigi yahani ɗi ka gendarmerie, hettoyi ɗi ton. Ɗe tooñe ɗen no ɗuuɗi haa ko tawata goɗɗo ko karaha waawata yewtirde fewndo ɗo, ko tawata no feewi. Naa ni wowɗon men tawrude Labe ɗo on. Kono non e ngal ɗo, wallahi meɗen ɗiɗi on tino maaki. Si diina kan memiraama ɗa, wonkiiji yimɓe ɓen no lappiree ɗa. E jawle, pellet lancugol goɗɗo alaa tawtoowo lancugol. Lancugol foti ko ko gouvernement jeyi kon, ko en fof hawti. Foti ko goɗɗo ko individuel gooto jeyi, pellet goɗɗo, surtout Mogoba, waawataa ɗaanaade si piiji ɗin no lanceede. Ñande wo ñande ko ɗum ɓe woni e waajaade ngal. Kono noon, warngo ngo e memugol haa hewta diina kan, haray ɗum ɗo ɓeydii men maapinde. Ɗum noon, si mi yii on onon ɗo, miɗen anndi on ariraali ɗo meere. Ko arɗon ɗo, ko ndaarugol, ko ko président on immini on, yo on ar tasko ɗon. On taskike, pellet hiɗon tinude. Pellet miɗen ngooli on yahay yottinoyo. Haray ko men nultata on, e dow teddungal. Haray ko yo en ndaaru kala ko woni memminde fitina on, ɗum ɗon accee ɗa, fii yo leydi men ndi ɓuttu, fii yo en hejju. Kala ko woni memminde fitina yo walline ɗa. Haray ɗum meɗen anndi le, mo kala e meɗen ɗo no anndi. Pellet taariha on no jogii. Taariha on fewndo ka woni ɗon, taariha on no feƴƴinde. Janngo janngo ko o feƴƴitunoo fewndo, o fewndinoo kon, taariha ko feƴƴi, ko golle ɗe gollunoo ɗen, ko enen ɗo woni ko yewtete. Hannde noon ko enen ɗo woni yewtete, mo taariha mum yewtoyte janngo. Haray meɗen yewta ɗo, na innde inspecteur men woni e yewtude, ko innde almaamiiɓe e innde ɓe mawɓe meɗen Fuuta. E jikki inni no waawi yewtude e innde muɗum, haray ko innde ɓen ɗon men woni e yewtude. Ko hedditii ɗo kon, min Fodé aussi tigi ɗi windanno lan ɗo. Wasi mino mari piiji ko mi yaati mi wowloya ton. Si a yehi noon wowlugol ton, a heɓataa jantotooɗo ma. Honno min oya tuma ɗo, defte. Ko min windi deftere nde. Ko mi, iro anndi deftere mi jogi ɗen ka. Mi yewtide e Cellou Dalein. Mi yahay mi, ono mi naɓanay mo deftere mi okka mo. Mi yehi ka dambugal ɓeyno mi natta. Ka sakkitoro ɗo anndi kadi ɓe inni lan. Wo koye mi ƴettu livre o, wo mi jonna ɓe noon ɓe jonna mo. Tawi miɗo wondi e makko baaɗo. Ɓen no ino jooni ustaas waɗe ɗum. Min Alhaji en ɓe inni lan. Min ni min mi jooɗo mi winda livre. Ko mo moni yeeyitude. Yeeyitude yimɓe ɓe. Au minimum, on livre gooto, on 95 euros. O 100 euros ka. Min mi déplace o, mi ara yiidugol e leader jon ɗo mi jonna, ko menen yewtidi. Inna lan mi jonnu on, ko aray ko mi woni annda golle an ɗe. Min no min hootu, min hucciti, ɓen no e min aru o min, o mi aru min, on min naata. Mi ari min naati. Cellou ɗum ɗo min o mi tooñataa mo. Min on kam e yiide o huwondiral moƴƴal woodi e on teddungal. Ka danki ka o jooɗi ɗon, ko ɗon inni mi, min ni mi jooɗo ka julɗo ɗo inni no. Ko mi jooɗo ka danki, min jooɗi ɗon min yewtidi. Min mi yalta ñande ko ɓe jattuno ɗo micro on, ko Cellou tigi inno ɓe jonna micro on. Menen waawa yewde. Kono piiji gono ton, hiɗen haani ko wiyetee kon gollangol parti o. Kono kadi hiɗen mari devoir goo findingol haqqille jamaa men o. Kanko hooreejo on tigi, na no kelli ɗi o yehi fii recensagol. Nii ni kadi si ɓe inni yo yehu e hoore o fichier ɗo o yahay. O fichier électoral mo ɓe yaltini ɗo, Faranah. Hino ɓuri sa hawtiti Labe. Région Labe on. E on e Mamou. Nii ni si a lanndike Cellou, yo yehu élection e o fichier électoral ɗo kadi o yahay. Ko jeyaaɗo Haute Guinée pet waawi nii ni gañogol. Ɓay ɗen anndi ko régionaliste. Cellou si waawno transformude force makko personnel o mo jogii o. Hara noon, hara nii ni ko kanko laami hay Afrique de l'Ouest. Seede e felugol yimɓe ɓe. O waawde faamude. Jawle, jawle, détermination yimɓe ko ɓe waɗi kon. Ƴiiƴam ko ɓe jonni kon. Wonkiiji ko ɓe jonni kon. Ko population makko yahata négocia. Ko militant ɓe makko ɓe yahata négociana mo on piiji gono ton. Cellou. Duuɓi ɗo jogii ɗi. Cellou. E expérience mo waɗi ka gouvernement. Jibi 2010 haa fewndo ɗo. Ko min lanndoto ɗon ko hen woni solution Cellou yo laamu. Ko golle an non. Ko an waawata gollitirde doole ma ɗen si ɗe heɓike. Hina doole ma ɗen gollitirte. Koye pay ko won koye piirude e Bambeto. Haa hannde goɗɗo maɓɓe miijitike. Yo koye pay koye heɓu noon e stratégie no ɓe sansira ko ɓe won ko waɗde. Laamu ngun na ñande o ñande no armaade. Ok, siɗa mari sifa ɓen ɗon. Duuɓi ɓuri 14, gooto maɓɓe haaɓaali. Haray no a mara wallitotooɗo. Donc, awa he, musiɓɓe, ɗo yewtiden, yewten goonga on. Mi haa hannde mi innaali yo Cellou remplacé. Mi innaali goɗɗo gono ɓuri Cellou, kono ko Cellou woni yeeso ɗo. Min mi arata ɗo mi lanndo yo Cellou démission, hinaa golle an non. Kono fanna ma himo ɗon, o gollay golle makko ɗe. Si jama on no faala welto, on no weltanto lan si ɓe faala ɓe monoto. Mi ara ɗo moƴƴingol allié yiɗuɓe lan. So yiɗo mi ari ɗo mi, jama on ko mi yiɗo ko mouvement wi Alaji Badru, mi ari mi suusi wolde ko mi wowli ko. Ko holli ɗo, ko jamaa men on ɗo wallitoto ɗen. O waawde faamude. Min fanna ma mi yi'aali ɗo leaderjo gaynoowo. Ko tata si yimɓe maayii ɓaawo makko, himo waawi dandude luttuɓe ɓen. Min mi fellata jamaa men. Parti Bloc pour l'Alternance en Guinée woni ko ɓanginani on faale fii waylugol noone on no fewndori non, waɗi haa men naati e politik. Jamaa la Guinée, musiɓɓe an e siɓɓe an, duyi suddi paykunge mawɗo. Waɗugol amen politik ko huulande ɗiɗi woni ko mari. Aranun ɗun ko jonnitugol on haananɗi on ɗin tigi, ko tawetee no hitti e men, ko hitti e laabuddaaji e naamuuji men ɗin, ka tawetee no haana hikkineede yeeso fii ɓantal leydi men ndin. E noone haajuuji ɗin no fewndori non e aduna on, hara ko no moƴƴiri. Ɗimmun ɗun ko ɓanginangol on noone politik heso mo men ardi e mun, jooporɗo senndodugol fonna kala ko heɓotoo kon, woni telen ka ñaawooɓe maa walla teddingol bani Aadama, fii yo muraad ɗin yaaru yeeso. Ɓawti duuɓi 66 bila hettuɗen hoore men, jibinannde Lagine fow no way wa si taƴike. E ko luttirgol wano non haa maaya, kaa ko jogagol tama'u wonndema ñannde goo hettoto. Ko ɗun addi, so ndaari sukaaɓe leydi ndin, tawetee ko kamɓe woni janngo leydi ndin tigi. Ka fewndii ɗoo, tama'u on semmba, sabu kala mo yiiɗon ko yaltugol leydi ndin faaletee fii doomo ngurndan moƴƴan ka jananiri. Lagine hannde hannde sontinii, ɓurti yaarde ɓaawo, ɓuri duuɓi 10 no yawtunoo. Ka ɗun holli ko ɓaawo ɓaawo tun wonɗen yaarde. Haa hannde en yaaraali yeeso. Taskee tun ndaaron si ko haqiiqa. Mi ƴettanay on e piide misal. Fewndo menen men marnoo duuɓi 15 haa hakkunde ndee hitaande 1980, sukaaɓe Lagine, fewndo on tuma, hari no mari tama'u ɓantal. Wurin si men tintidiino hakkunde amen, menen goreeɓe ɓen, hari mo kala lanndoto oya. Ene, ko honɗun faalaɗaa wonde janngo janngo? Woɓɓe inna ko doftooru, woɓɓe wi'a miɗo faalaa wonde doginoowo avion, woɓɓe amen wi'a miɗo faalaa wonde dartantooɗo jamaaji ɗin ka ñaawooje, no wi'ee avocat. Mo kala e amen hara himmaango mun ngon ko waɗugol ko miijii kon. Ɓay hiɗon anndi, kala marɗo gingil ka ɓernde, tama'u wakkilaare, ko ɓuri heewde kon, kala ko faalaa wonay. Lagine ka men, hiɗen mari ngalu leydi ko lannataa. Leydi men ndin ko barkinndi fota. Seedee mun ndee hitaande yawtunde, 2024, Lagine wonno e nder leyɗe aduna ɗen fow leydi araniri yaltingol ngalu leydi wi'eteeɗo bauxite on. Ɗun ko e aduna on fow. Ko yaata miliyon 145 wonno ko yaltinaa. Gele fota, mi wi'i miliyon 145 tondi bauxite wonno ko yaltinaa. Fii kala non, sa ndaari, enen jamaa Lagine, hiɗen tampi haa hatti. Konko ɗee jawle leydi wonaa naɓeede fow, bila ɗun fuɗɗii ko ɓooyi haa hannde, jibinannde Lagine naftoraali. Ɗun no holli, enen ko colla o wonaɗen accaneede, naftorgol jawle men ɗen ko woɓɓe goo woni yahande. Kala mo tinuɗaa, no seytini, noone no haajuuji ɗin fewndori non, no mari kulol, ngoƴi fota, ko woni arde kon wota ɓuru nii. Hay sukaaɓe ɓe meetelli ɓen, jannguɓe fota, kaakaraaji janngo leydi men ndin, miijo mun fow ko iwgol leydi ndin, ko yaltugol leydi mawɓe maɓɓe, ndaara si tawii heɓay nafoore e leyɗe goo. Ɓawti duuɓi 66 bila hettuɗen hoore men, e fee on ngalu leydi ko marɗen fow, ko honɗun onon tinuɗon? Sa miijitike, a taway no hulɓinii, no watti ɗon anngal hiwaare ko jaalii e Gineyen. Ɓantal leydi men ndin e janngo janngo wurin fayɓe men ɓen wonii ko jiiɓitaa. Kono no maandindirnoo non, oo toowa ganndaljo jeyaaɗo Burkina Faso, Joseph Ki-Zerbo, kala fewndiingu saliingu wallitaade sukaaɓe fewndiiɓe ɓen no ɓantora, wonii haray ko surri. Wurin wonaa sukaaɓe ɓen tun ndin leydi ɗon. Hannde hannde non Lagine, weltaare nden, a ɗaɓɓay ɗun fota siyya. Ko non annde nden no wondi e jamaa on fow. So ndartii golleeji waɗaaɗi e nder duuɓi ko yaata ɓuri 60 ka leydi Lagine, no taskoraa haa yiititiraa e piiji ndan, tampereeji ko feƴƴunoo, mettuuji fewndiiɗi e taƴagol fii janngo janngo. Mi ɓannginanay on, oo parti mon BAG Woni ko menen, men taski noone no leydi Lagine ndin fewndori. Ɗum ko e baŋŋe ɗen fow. Woni ko min luggini miijo, men taski muraad ɗin, haa men anndi ko honɗum woni sombo ɗum ɗoo. Fii ñawndugol ɗum ɗon non, ɓay wonaa ko luttirta nii tun, woni ko men waɗi fondo waylugol noone no Lagine fewndori, e no fewndorani ɓiɓɓe Lagine, dandugol Lagine yoolagol, artira no haaniri non. Kono woɓɓe no sikka ɗii ellaaji fow no ñawndoo e saayeeji aroyooji, ko faayere moolanaande. Ɓay hiɗon anndi, si ngayka jasaama ɗoo, wi'ugol ka uddanto hoore makka ko faayere, tentii si tawii jasuɓe ka ɓen no jokkitii luggingol ka. Wano holliraynoo non, jibinannde Amerik no wi'ee Martin Luther King, dartaninooɗo ɓaleeɓe fota ka leydi Amerik, wo si tawii fow deƴƴi e hoore muraadu ndu haanaa, no neeɓirta non, ko non wonɓe waɗde ella ɓen tigi heɓirta doole ɓeydugol ellaaji ɗin. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe an e yiɓɓe an, jibinannde Lagine, menen BAG, woni ko fokkintinani en waylugol noone no leydi ndin fewndori non. Kono mi hollay on, ɗum waawi wonde woo, si on ɗowtii oo parti mon, BAG, marɗo fondo moƴƴo fii ɓantal leydi Lagine e ɓiɓɓe leydi Lagine, e ɗee woote wonɗe aroyde, législative, kañum e présidentielle. Ko ɗum waɗi men wi'ay on, aree tawton men, wootanon ɓe men persantata ɓen, fii en waawa foolude ɓanten leydi men ndin. Ko non so dartii leydi ka tawata satteende aray tun, woɓɓe waylita saabi. Ɓay no wi'irtee non, si sattii, ko ɗon giɗo anndotoo. Wakkilotooɓe ɗon ɓen, haa wayla muraad ɗin, ko ɗum woni himmaango BAG on. Yiitindingol, weldina, hawtida, ɓanta, ko ɗum woni ko joopori BAG on. Ko oo parti waawata wallude en no yaltiren e ŋakkere nde Guinée wondi, ittirande ma ko ɓooyi. Mi ƴettay kadi e misal, jonnuɗo tigi hettaare leydi Inde ndin, Mahatma Gandhi, wonno ko holli, ko seedindini waawugol e anngal waawugol, ɗum ka fiɓo fondo woni. Ko onon yo siɓɓe an, duyi suddi, paykun e mawɗo, ko goonga, ko feƴƴinɗen kon no yurmi fota, e no satti fota. Kono ko ɓuri hittude kon, yo on annditu, ko ko aroyta kon, ko waaweten jonnindirde juuɗe, waylen. Wonaa ko feƴƴi kon ka tawetee, si ndiyan hibbii, nokkotaako. Ko ɗum waɗi, ko fii ko aroyta kon, haanuɗen moƴƴinde. Tawi wonu tun nokku ngootu, wa ndiyan dembuɗan, mahi yeeso, e suuɗanaaki en, jamaaji buy, laje mum woni ko huuɓinaa. Buy woni ko kasaa, tentii jokkuɓe muraaɗi politik. Moodi, ɗum yoni, hannde kadi wota en hibbu ƴiiƴan. Woni ko fii maa innde laamu, maa muraaɗi politik. Accen fampondirgol hakkundeeji men. En fow woni aaden gooto fii ko faalaɗen ko yo wonu. Ka tawetee ɗum wonno fondo adinooɓe en tentii e ndee hitaande 1958 ko hettuɗen hoore men. Fii en waɗu leydi Lagine ndin, leydi alɗundi, nanondiral, jogondiral, wallindiral, leydi fii jibinannde Lagine fow. Ka mo kala tammbitotoo ɗimmoojo mum, en fow men waɗen leydi Lagine, leydi ɓantiindi, ndaygundi, ka fow arata tintoo. Leydi ka tawata mawɓe men ɓen ɓaawo ɗoo wonno tippirnooɓe fota, wurin acciti laabuddaaji goo fii ɓantal nokku ka ɓe won ɗon. Ko ɗum waɗi leydi Lagine ndin ko maa muraaɗi ɗin waylondira. Ɓay wonaa fii gooto tun. Woɗɗoɗen añinniiɗi ɓaawo ɗoo, bonnuɗi leydi ndin, haɓindini jamaa on. Ɓay hiɗon anndi oo politik, wano wiiraynoo non, yo Alla hinno Monsieur Ansoumana Camara, jeyanooɓe Moribaya, joginooɓe meetelli e ganndal moolanaangal, golli fota ka Nations Unies. Ɓe holli wonaa heɓugol tun miijo maa doole woni goɗɗum. Ko anndugol tigi tigi ko honno huutorirta ɗum woni goɗɗum, e ko honɗum waawata nafude leydi ndin. Mo yeggitii ɗum, haray ko ella. Hannde hannde en hewti e ɗate cele ka tawetee ko suɓagol. Si tawii leydi Lagine ndin yaaray e cenɗe ɗiɗi, ka moƴƴi ɗon e ka boni ɗon. Wonaa e yaaru korun an beɗun an, maa fii geɓoy tun, ɗum ɓantataa leydi Lagine ndin. Haray en fallike. Awa ko kisan mi ɓanginanta on, tentii onon fewndiiɓe, men angisike e hoore ganndal timmungal fii wallitagol ɓanta leydi Lagine. Fii en hettu laawol ngol, kala ka ɓoylii fewnen, fii no leydi Lagine ɓantora. Ko ko men haani waɗande jamaa leydi ndin, ɓiɓɓe leydi ndin, doyi suddi, paykun e mawɗo. Sabu ɗon anndi, alaa ko hitti ɓuri bano Aadama e leydi. Meɗen ngaɓɓinanaade fii yo jibinannde Lagine fow wuuru e dow ɓuttu, e dow teddungal. Hara en fow e waaway waɗde ko faalaɗen kon. Hara en hulataa hannde kadi heege, maa nawnaare. Tippiro amen ngon kadi ko re'ugol kala ko wi'etee leƴƴi leƴƴi, fii yo annduɗo tigi hikkano e yeeso. Parti mon BAG on addugol politik on waɗa mo no haani wonirde non. Wonaa arugol e penaale foda ko hunnataa, ɗayna waɗugol faaleeji laamiiɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe tawata alaa fondo moƴƴo. Wonaa ɗum, menen meɗen sooke jamaa on, tentii ɓe ɗuuɗiraaka goɗɗum ɓen. Tippira fii anngal ngal, anngal nunɗal e anngal sariya moƴƴo on, fii yo men wonu e sooke jamaa on fow, wallitoo jamaa leydi ndin fow. Si tawii on hoolike men, on iwtirii ɓaawo amen, fii yo en waaw joƴƴinde guwerneman mo leydi Lagine ndin fow faalaa on, fii yo muraad ɗin newo e hino himmangooji amen ɗin. Aranun ɗum, hiwaare jamaa on no jokkitii ɗon ñawndiiguuji ɗin, wattii ɗon wallitagol fayɓe ɓen telemma ka jannde, hara ko jannde ɗaɓɓaande nden, wonaa nde janngeede nden e nder leyɗe ɗen fow ka aduna, e hoore no newori, hara coggu woo alaa. Ɗimmun ɗum, woppugol fes, suɓoo ɓee ɗoo, acca ɓee ɗoo ka golleeji. Tati, wallitagol fota jannooɓe ɓen, wallitooɓe e baŋŋeeji heewɗi. Nayi, okkugol bursuji fii kala lekkoljo wakkiliiɗo fota e janngugol ngol, e meetelli moolanaaɗi anndaaɗi fii persantugol leydi Lagine ndin e tintide moolanaaɗe waɗayɗe e aduna on. Tawa hankadi ardagol ngol e nokkeeli ɗin wonataa ngeenaariiji maa siɗɗoyaagal, ko annduɗon hikkintee yeeso. Jowi, moƴƴingol noone no eltira fota structureji ɗin e cadre ɓe leydi ndin. Jeego, men waɗa mojobere moolanaande haɓaynde ngeenaariiji. Jeɗɗi, ɗuytindirgol yaltingol kala fawñiiɗo murtini jawle hawtaaɗe ɗen ka leydi. Wurin men jaɓa kala ko on tigi jogitii, men konda mo ka kasooji, hara o yaltataa ton few haa o jonnita ko murtini kon. Jeetati, wallugol ca'e leydi ndin fop no ɓe heɓira ndiyan e kuuran tabituɗo. Jeenay, wallitagol ca'e leydi ndin fop no heɓira internet ɗaɓɓaaɗo on. 10, accira non wikkegol ngol tentii telen ka hoɗugol. Wurin men darna nokkeeli ka hoɗetee e nder ca'e njanɗuɗe leydi ndin fop fii jamaaji ka tawetee ɓe ɗuuɗiraaka goɗɗum, tentii ka kapital Conakry. 11, wallitagol jamaa tentiiɓe alaa doole ɓen, wallitoo fota ɓiɗiiɓe ɓen, tentii ɓiɗorɓe e fee nawnaaje, wallitoo fota ɓe duuɓi mum toowi ɓen, tentii heɓuɓe duuɓi 65 hay yeeso, wallitoo jukkuɓe ɓen ka tawetee ɓeynguureeji ɗin hara no tampi fota. 12, men sinca sariya kenndeejo tentii doolayɓe ko jiwoy tosokoy, tewoo wara, sakkoo barmina, taƴooɓe laawi e ɗii banndiiji haɗooɓe jamaa on wona e ɓuttu tentii jemma. Men tippira e ɗum ɗoo e hoore no haaniri ka tawetee ko huunde hannde hannde tampinde jamaa leydi Lagine fow. Men re'ay ɗum ɗon, men waɗay, men jonnitay leydi Lagine ndin, ca'e Lagine ɗen, laawi maɓɓe ɗin. 13, men wallitoto ɓeynguure kala hoɗuɓe tentii e koɗooli woɗɗitiiɗi fii heɓugol talifon maa welooru maa nagge fii newingol yiitidal ngal, hara ɓe wonaali weddiiɓe. 14, wallitagol hoɗo kala yo heɓu lekkol, heɓa suudu ñawnditirndu, heɓa ka lekki yeeyetee no wi'ee farmasi, ɓay ɗum ko haananɗi kala laamiiɗo. 15, wallitagol fota fii ko humitii laaɓal ngal, tentii ka ɓeynguureeji, re'a ñoogeeji ɗin, ka tawetee ɗum no ŋakkina fota cellal jamaaji ɗin ka ɓeynguureeji, tentii ŋakkina hunndaari ndin. Ɗum ko e ca'e leydi ndin fow. 16, tippiro moolanaango fii ɓee ñaamooɓe ñaɗɗe sulinayɗe no wi'ee drogue e tentii fayɓe waɗayɓe piiji añiniiɗi. 17, yaltintina haa ɓanta lukaaji ɗin Lagine e martaba mum on ko woodunoo e nguya laamu aranu. 18, wattutagol noone tedda paɗen fii fayɓe Lagine fow e fii kala jannguɗo haa heɓi meetelol hantelen dow no wonirnoo non ka laamu aranu e ɓe waawataa ɓen wallitooɓe no haaniri non. 19, wattitagol ɓanta teepeeji ɗin e maana laawi ɗin ka leydi men. Ɗum ko e prefectureji ɗin fow ka nder leydi men. Fii yo tuma o tuma laawi ɗin yo wattite. 20, darnugol aéroport ka arapulenje cippotoo mbaadi e ɗeya leyɗe janane hettiiɗe labaaɗo ko sifa mum ɗuuɗaa, waɗa laawi yaajuɗi altondirɗi no wi'ee autoroute. Ano haccorton non ka jananiri, wattiiɗon non kadi men waɗa laawi ka laaɗe ɗen rewata fii yahooɓe jahaloyi maa jogiiɓe maakitiiji ko waawata yiitindinde régionji ɗin nayi non ka leydi men Lagine. 21, wallitagol jamaa leydi Lagine ndin, waylugol piiji remeteeɗi ka men ɗin maa ngalu leydi ndin heɓude nafoore. 22, heyɗintina daditi dari ɓen fii ko fewti hiwaare nden. No watti non e ɗum kadi fii ko fewti ñaawooɓe ɓen e cuuɗi sariya ɗin, wattodaade e ñaawooɓe ɓen. 23, senndindira ardiiɓe ɓen e hoore no laaɓiri, jokkuɓe fii sariyaaji ɗin wona feere, jokkuɓe fii ko fewti ñaawooje ɗen ɓen kadi wona feere, ardiiɓe ɓen wona feere, mo kala wona kumfen hoore mum, jokka ko haani jokkude kon, fii yo demokrasi on wonu haqiiqaajo ka leydi men Lagine. 24, wallitagol jamaa leydi ndin fii ko fewti ka ñawndiiguuji, tentii jamaaji nawnuɓe nawnaaje ɗe sellataa, wano jabet on, maa tension, maa nawnaare ɓooƴe. 25, darto fota, haɓa fii ko fewti yeeyirgol leyɗe no yeeyiri woo, wuri goɗɗum jatta ɓeynguureeji ɗi ɗuuɗiraaka. 26, tummbindirgol jamaa leydi ndin fow, yewta ɓe nunɗal e goonga no tabitira fii yiitindingol jamaa leydi Lagine fow, ɓe yurmondira, itta kono e konnaagu, koruŋan beɗuŋan hakkundeeji maɓɓe, uddita laawol fii ɓantal. Jamaa leydi an, hooreejo o Egliise moolanaaɗo Afrique du Sud, ɗimmoojo nun Nelson Mandela, wi'eteeɗo Desmond Tutu, o holluno ñande goo ko sellinta kon tigi tigi ko teddingol ndimankaaku. Ka tigi tigi, ɗun no waawi wonde. Kono non, moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe maa jamaa leydi fow ko maa sariya nunɗuɗo, ñaawooɓe nunɗuɓe waɗee. Jamaa leydi an, duyi suddi paykun e mawɗo, wano taariika on holliri en non, wonii duuɓi no jebbilaa, way wa si huunde alaa feƴƴude. Kono mi anndinay on, no woodi kadi balle arooje fii ka waawetee waɗde golleeji ko nafata en duuɓi duuɓi. Ndee hitaande ɗoo, onon e oo parti mon BAG, hiɗon waawi ñawndude ellaaji feƴƴunooɗi ɓaawo ɗoo. Heɓen ɓantal, iwen ko yaarɗen ɓaawo ɓaawo, heɓii duuɓi 60 e ko fawi. Hiwa teddina janngo janngo jamaa leydi ndin e geɗalɓe mum ɓen tentini. Hannde hannde, oo parti mon BAG woni lekki tigi tigi temmeere nde Lagine temma woni duuɓi. Ɓanta leydi ndin, jonna jamaa leydi ndin janngo moƴƴo. Meɗen aƴƴani ɗum fota. Meɗen mari kadi gollideteeɓe, njaatigiiɓe, huuwondiraaɓe, jeyaaɓe ka jananiri, weldiɓɓe huuwondiraaɓe kadi wonɓe ka leydi Afrik ɗoo, maa jeyaaɓe leydi Alman, angisiiɓe, hebiliiɓe gollidugol e amen e hoore nunɗal e nanondiral. Fii en waaw hollude jamaa aduna on fow ko honɗum politik moƴƴo waawi waɗde si tawii ko moƴƴo on ardii mo. E ley jooporgol faamu, yurmeende e ganndal, marɗo kadi himme ɓuttinangol wuli ŋati jamaa on. Jamaa leydi an, e dow annditugol juɓɓoodi mooɗon fewndi ɓantayndi ndin e hoore jonnindiral juuɗe, meɗen annditani on ɗum. Anndee wonndema e dow yaakorgol BAG on e waɗay leydi Lagine, leydi ndi jamaa mun o fow fotti e dow ɓantal e hoore no newori e ley ballal jamaa on fow, sabu en fow sen tamondirii, kala ko maapornoɗen kon wonay ko newi. Hoore jonnindiral juuɗe e nanondiral, yiɗindira, yiɗindirana. Miɗo kulji, weltori fota leydi Lagine, tamondirndi, yiɗindirndi, ɓuttundi, ɓantiindi, jonnindirndi juuɗe e ndi sariya tabiti e mun. E innde persidan on tigi, Sadio Bari.